Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bandiraɓe sehilaaɓe jangiyankoɓe, ene wayno en garti e windande men wattode 5. Hande noon eɗen janga ha so tawi ko nanna hen. Allah wallino on oɗo ha en nanni hen a. Allah walli on oɗo ha en mbaɗi hen i. Allah walli on oɗo ha ɓe mbaɗi hen e. Allah walli on oɗo ha ɓe mbaɗi hen o. Hande noon oɗo ha eɗen mbaɗa hen u. Wala so wayini tan andu ko hu. So wayini wonti hu. So wayini woni so wayini wonti ay ɗo ko hu, ɗo ko hu. Wadde mi faama ha mawɗo ha tokoso. So tawi naati hen wonti hu. So tawi poɗɗo naati hen wonti hu. So adima ga mbiya so waɗi ni mi wiya oɗon hakkuno woni mi wiya ɗo woni mi wiya waɗon faama ha mawɗo ha tokoso. Hande ko nannumi hen hu hu hu. Hande mi anda ko ha mawɗo ha tokoso mo jangannomi o. Hande ko tan mbammi hen. Wadde mi anda hu hakkadi mi wayno windande adina nde ko ha wonno mbammi hen a. Windande ɗimmire nde ko ha jangumi mbammi hen i. Tatiɓire nde ko ha jangumi mbammi hen e. Nayeɓere nde ko ha jangumi mbammi hen o. Windande joyɓere hande nde ko ha jangumi mbammi hen u. Wadde mi tinti mi yalti ha. Mi yalti ha hankadi gayni ha. Ko jangete e ha mi gayni. Tawde mi andi ha o. Mi waɗi hen a, mi waɗi hen i, mi waɗi hen e, mi waɗi hen o gasi mi masimo. Wa janga ɗo kala nde ha winda masa a jangani andu ko ɗeɗo ma alluje 5 woni janginɗema ha a famani. Wadde hande windande 5ɓire nde ko ha mawɗo ha tokoso mo janganɗa o. Hande ko waɗa hen. Wadde mbiyata ko hu. Mbiya ɗo hu. Ɗo ko ɗo mbiya ɗo mbiya hu. Ɗo mbiya hu. Windande 5ɓire nde ko ɗo haaɗi. Wadde kala ko jimno wayni ko ha mawɗo. Kala ko wayni ko ha tokoso. So wayni ko hu. So wayni ko hu. So wayni ko so wayni so wayni ko hu. So wayni ko hu. Mi anda windande 5ɓire nde ko ɗo haaɗi. Hankadi mi hollama ha mawɗo so a naati hen no jangirte. Mi hollama ha mawɗo so i naati hen no jangirte. Mi hollama ha mawɗo so e naati hen no jangirte. Mi hollama ha mawɗo tokoso so tawi ko o naati hen no jangorto. Hande kadi mi hollama ha mawɗo ha tokoso so naati hen no jangorto. Ɗeɗo alluje 5 sa faamiɗe andu a yalti e majjere ha masiraɗo ɗeɗo. Hankadi kala ko winda hen a jangani andu ko ɗeɗo ma alluje 5 janginɗema ha masiraɗo a. Alluwal ma ɗimmal jangingal ma ha nanna hen i. Tataɓal ngal ko ha waɗa hen ko e. Nayeɓal ngal waɗa hen ko o. Joyɓal ngal waɗa hen ko a timmini. Ƴetta kuɗol ma e karnema mbañiruɗa ha mawɗo ha tokoso. Binda hu. Binda binda hu. Janga mbawa ndawa. Sa heɓi kemna 77 906 14 81 tawde a hemnama ko adina ndawata
a janginama a wawi a dawi ciftor caggal ma bonnore sababu ha janguɗa mbawɗa o wacci ko haaju makko o dari haaju ma janguɗa mbawɗa jaaɗa keɓɗa kalma ittu hen alarba ma gadda an joom lewru ne so tawi lewru ma maayi a ƴewnima ittu hen seeɗayal ma ciftora jangde nde balla ni tan mbimi on haalama haaltama 77 o 906 kato no wayi elle on kuñima numéro mo hakke no wayi hewde haalede wadde mbaɗen balle jingen duusen jangde nde ala politique jangde nde ala punti hay goto e mon funtaka jawdi mum ene ñaama e dow mere ala kala garɗo o jangi waawi ko waawi ko jeeyi jangi waawi wiite ko janguɗa mbawɗa ko ɗum jeyɗa ƴetta ko mbawɗa ko naftoroɗa nde ganta noon naforan hen kono janguɗa mbawɗa nde aɗa winda aɗa janga aɗa winde aɗa janga ni foti aɗa koye nande famde ƴette kuɗi mon e carnet ji mon mbañiton jangon ɗigga hankkadi en timmini ha ɓenni kay alkool gongal rewa he mase aɗa koye nande famde ko musidɗo mon guiɗo mon saabu Allah Yaya Ly ko Sénégal alhamdulillahi rabbil alamina on jarama wassalam